eyyi jaam hiire moon bandiraɓe tedduɓe. Eyyi ceerno min calminima, calmini wondiɓe ma. Eyyi min namdoma e o ɗe defte e o holko ɗe jahata noon. Seydi Kane a salminama. A salmitama ceerno Hammat Dahara Coulibaly. Nde wannoon ko wittago golle gollaɗe e nder duuɓi capantati. ɗum ko mo gen rokki fartange hawrata hen. E defte ɗe noon ko deftere nde wiyete ko Jomngol Pulaar. Jomngol Pulaar nde wallodiri e mon min musidɗo mon Ibrahima Oumar Kane katanti leñol mo Agnam Yeroyaɓe. Jomngol ngol gasi gollede ñande 21 lewru jeena ɓuuri hitande ujune 2016 ɗo henna e Faraysi. Sa laari joni deftere nde yeri joni a laari ɗo ay no woniri dani ngal ɗo natal manggal ngal jiyata ɗum ɗo ko mbeɗu. Ko mbeɗu wiyete ko woni dow hen ko ceenal. Ceenal ngal fiyede hen toɓɓe ɗe addani gandal ngal e ɗemgal arabere wiyede elmu ramli gandal ceenal. E ɗum noon a yi mbeɗu ngu hollata ko hanki men toɓɓe ɗe nana pawiɗo henna. ay ɗo joni suudu fawidu ɗo ndu ko kayru woni suudu 15 ɓuru e nder cuuɗi Jomngol. e deftere nde en kaali nani wiyete ko Jomngol Pulaar rogere goo hitande ujune 2016. eyyi bindol ngol ɗo ngol jiiɗane ene rondi mbeɗu ngu ɗe tambi mbeɗu ngu. ngol bindol windaɗo henna ko catal étampe ngal tabital pulaku Faraysi. e firti ko catal étampe ngal tabital pulagu e jambareɓe leñol ngol ndenti balli en ha deftere nde yalti. e ko woni less ɗo kam ɗo na yi windaɗo ko inde binduɗo deftere o Ibrahima Oumar Kane katanti leñol. ko wona ɗum ko ma yi ɗum ɗo kam ko natal binduɗo o. eyyi aynata ngal wat tengade tengade tan ne yonanno. e kono ko beele wawde wallude yimɓe tan wemtinde nde hol bindu deftere nde wona ni yidde hollirde hoore mum kono kala ko neɗɗo waɗi yo yiye hen tan tawa so woodi ko namditeɗe mbawa ruttade e makko. ɗum ɗo ko dow deftere nde. dow deftere nde ko ni wayi sa wagliti deftere nde ngaro wongo caggal ngo wonko ni wayi. ay ɗo sa laatindima tigi tigi ma yi ɗum on saaha mbawa labtidade no wayi ni. na yi ngoɗo ngaro de ngoɗo ngaro. ay ko waɗa ɗo ko ɗum woni cuuɗi Jomngol. ay ɗo nana winda saare galle suudu. saare koko waɗa way kono wuro ni taƴa hen galleji e nder galleji ɗi maha cuuɗi. cuuɗi 16. suudu fof wonko haalata. ay sa yiɗo joni ay suudu 1 2 3 4 suudu 1 wiye Hammadiru ko noon yaari ha cuuɗi ɗi gasoya. no woniri ni ay cuuɗi 4 gaddito e feeñje 4 peeñe e nder hen 4 goɗɗi peeñe e nder jeesati ɗi 2 peeñe e nder 4 ɗi wotru feeñe e nder 2 ɗi daro e hoɗɗode 15. e on saaha ndu resodira e suudu wonnondu gowndu ɗi jibina suudu 16 ɓuru. e o saaha ko ni deftere nde wayi heddi ko wasata ma laamdo holno ɗum heɓorto e holno sardete e nder windere nde. eyyi ceerno a salminama. hadde defte ɗe heɓede andira ko segel walla layani wagaf ha yetti walla layani wagaf ha yetti gabari wagaf. kono an mbiɗa ko Hammadiru e Pendaru e Gueddaru holko addamma luɓade ɗeɗo inele gam Jomngol ngol. addi ɗum ko kala ɗemgal wonno haaldata. ɗemgal fof wonno haaldata. wadde noon deftere nde waɗira ɗeɗo toɓɓe fulɓe ne gandi ɗum. wona katanti leñol addi. fulɓe ne gandi e defte ne gandi ɗeɗo toɓɓe. ko katanti leñol addi ko
koko fulɓe gaddi ko holno yettorto bindol so yettima bindol noon wona tan yimɓe yo mbaw jomgol hewɓe ne mbawi jomgol ɓurɓe katante leñol wadde alay saago ko duñi en enen hen ko ɗemgal pulaar ngal e coñce mum e gaddino mum e bindino mum yo taw ne wawi feeñde e nder ko watte ko wadde noon to joni sa ƴeewi joni suudu ganduɗa cuuɗi baɗaɗi ɗi suudu fof hokkama inde e nder inɗe dokkaɗe ɗe wona inɗe ɗe mbi katante leñol fuɗɗi ko inɗe gandaɗe e mbaadi gandal joni noon inɗe ɗe aɗa yiya biteɗo Mouhammadou fulɓe mbiye ɗum Mamadou aɗa yiya inɗe ene goodi e Pulaar Hammadi Samba joni noon wadde enen e gadden inɗe men ɗe beele deftere nde wasa feeñde hen tan famde jomgol yo feeñore hen holko woni gaddin Pulaar holko woni ɓamtare Pulaar wadde enen guindirɗen ɗum ay adannu du wiyetenondu Seyfara ndu ay enen mbiɗen ɗum ko Hammadiru wonto jahatandu wiyete ko Youssouf wonto jahatandu wiyete ko Jawdalatu wadde ɗo wona inde nde woni ko sohla ko kondu gollata o ɗum addani en noon inde addani nde mbiɗen ɗum Hammadiru ene waɗi gori e dewi ha to inde wattani nde mbiɗen ɗum Geddaru ko noon inde ɗe peccori haadi koto banggue inde eyyi ko noon ɗum e joni ceerno a walli e deftere he a waɗi hen hay banggue ko seerenɓe mbiyata lasrari joni noon en lasrari ganduɗen ɗum ko bindi arabe waɗe cuuɗi ewa waɗe gueɗeje foof wirde kono an waɗi ɗum e mbaadi Pulaar kadi mbaɗɗa ɗum ha ɗum laaɓti ewa joni noon hol sababu mbaɗirɗa ɗum ni Pulaar beele so kono ko nafata e arabe ko so waɗirama ɗum e Pulaar ma waw nafde kono nafiranno e arabe ni nafat so tawi tan kay ko Allah nafanoɗo arabe ɓe woni ɗo ha joni sinno no woni Allahji kewɗi o ko Allah safalɓe wiye ko ma ndewa e orande Allah jaɓa kono Allah jaɓoto kanko jaɓata ka finde mum ay sa haali ko moƴƴi e arabe a windanta baraji sa haali ko boni e bara mbindanɗa e arabe mbindanɗa Bakar wadde sa haali ko moƴƴi e Pulaar mbindanɗa baraji sa haali ko boni e Pulaar mbindanɗa Bakar woyi sa yo sa naati lasrari ko ma haala arabe tan fawi koye mbaadi gandal taw wona mbaadi hare wona mbaadi candal laagal wona mbaadi yidde yiyeede ala mbaɗirɗa ɗum ko gandal ko waɗa ɗo ko wona wasu so tawi neɗɗo dariri e ngol ɗo laawol o naati joni ganduɗa e suudu wiyeteɗo tasɓi e haatumere wiyeten tasɓitade ko wiyete ko musallas o ri e mbaadi ko wiyete musallasul Ghazali o naatiri ganduɗa tognordu ha o gasni ri dankiru e ndiɗo mbaadi so liɓi ɗum o laari cuuɗi makko tati ɗi o laari jeegom ɗi o laari jeenayyi ɗi o yuɓɓini ɗum ɗo o addi suudu jeyguru o addi suudu ganduɗa nduɗo ko weeyoru o addi nduɗo ko suudu ko ndiyamaru o addi nduɗo ko suudu leydiru o rendini ɗum ɗo foof o golli o jooɗo golɗum Pulaar goɗɗo golɗo ɗum e araɓere soɓe jalta haajuji ɗi so tawi ɗi kumto walla ɗi kumtotako eyyi ɗum han kadi ƴeewata tan ko hol kumto mbiyata ko goto so tawi omo nana Pulaar ɗum kam sikki ala hen e so nanta Pulaar no woni kañum teeɗe gandi omo nana Pulaar ma koye mbaadi gandal min mi wona gandal kono wittoji ɗi kam mbawa wonde fen joni hol defte ɗe holno ɗe keɓorto e kanje de ɗo e leydi Farayse walla mbiyen tan hande o deftere jarata ko buuɗi €7 woni 7 €. 7 € waɗata hedde 900 walla ko nandi hen banggue e kaali CFA uguye kadi waɗata tan no gandirɗon ni tan maynado e sifaji ɗi joni kaalen euro o tan nde jarata ko buuɗi €7 woni 7 €. ɗum noon ko coodowo deftere wotere tan so tawi noon ko coodowo defte kewɗe jeytowo walla kamandi so dokkirowo e gansanga kala ko coodɗa ha tuggi goowu ha 49 deftere deftere fof ko buuɗi €7 jarata so ɗe timmi 50 coggu ngu tellito mbatta yeye deftere fof buuɗi €4 jeeyɗa deftere fof buuɗi €4 so tawi noon ko coodɗa ko a nawi ha woni 99 deftere fof ko buuɗi so timmi noon defte 100 e on saaha deftere nattata ko wonde buuɗi wonta buuɗi 3 e 80 woni €3.80
wadde sa ummima e 7 euro a ari e 4 euro a arti e 3 euro 80 ko ɗum ɗo woni cogguji ɗi wadde noon kala jiɗɗo hen sodde ko heewi ene yeeyde walla kañum andi so timmini 5 o natta sodde ɗum 7 euro o buuɗi jeeɗiɗi o faate e buuɗi nayyi so timmini 100 o nattata e buuɗi nayyi ɗi o watta ko buuɗi tati e 60 joni noon so tawi ko deftere nde ɗo tawete alay sa kadi paamen tole heɓete e nder gendi farayse hande ande heeɓe to Hammadɗa Hara Coulibaly on tongode muɗum mbatta ko ɓolum 6 ɓolum 5 5 e 6 5 e 7 nogas e 4 woni 06 05 88 jafoɗa 58 57 24 mi refta hen woni 06 05 58 57 24 bandiraɓe jaafo so mi ari e farayse hen waɗa cugge wona salare ko wasde wawde kadi to gone waɗi WhatsApp aɗa wawi hebdemo kadi kanko Hammadɗa Hara Coulibaly kadi ha joni e 07 63 jafuɗon de walla so tawi ko katante leñol aɗa wawi hebɗum e ɓolum 7 53 nayyi e nayyi nogas e tati jeeɗiɗi e jeenayyi woni 07 63 44 23 79 ɗum ko katante leñol e to sengo katante leñol noon mbete keɓa ɗum e WhatsApp ko mbatta ko ɓolum ɓolum ɗiɗi goho nayyi jeetate nayyi tati ɗiɗi jeenayyi joyyi woni 00 221 70 480 82 95 ande tawi to Amnat Siré Bassoum to ne mbatta ko ɓolum 6 nogas e ɗiɗi 55 55 56 woni 06 22 50 55 60 on kadi ne heɓɓo e WhatsApp ne heɓɓo e tongode nde e to Amnat Bassoum to ɗum ko Pante woni Hammadɗa Hara Coulibaly woni ko Paris sappo e jeeɗiɗi woni place Clichy ko hono ni golle ɗe jaari banggue deftere nde kala noon jiɗɗo hen ko kañum jokkodirta e ɓeeɗo haalane defte ɗe ñalawmama aranta adda kalisi muɗum bisimilla heeɓa so tawi kadi ko jiɗɗo kadi neldodira walla ko nandi hen eyyi joni wona ferade konngol ma on andi yimɓe men wonɓe Italie walla Amérique walla Espagne walla ni Sénégal e Mauritanie e Mali ha Guinée on andi wonɓe toon yiɗɓe hebde defte ɗene ɓen holno mbaɗata ha keɓa e hande nde eɗen jiiɗi waɗoyde feere mete defte ɗe mbawa yaade toon e mbaadi ɓurdi newade kono hande nde taw kala cohlude defte nde to wawi fof wonde aduna he o jokkodirta koye haalaɓe ɗo ɓe e on saaha so tawi ko neldeteɗo o yoɓa coggu deftere nde o yoɓa coggu ko deftere nde neldirte ko faadeto makko o hokka ñiɓirde makko lamde yiɓirde nde nate o holle haw wiye feewi yeehe ha poste ƴette ko yoɓete ko ha gasa ɗakke hen ɗum kadi nate o neltiri haw wiye kadi feewi o nelde Allah ne wawi yetto so wonno way kadi tawa hankkadi gantu o wonani banggue yeeyoɓe Allah jarama a jarama ceerno humpitoma laabti noon bandiraɓe defte ɗe ɗeni e kala cohluɗo kono wirini noon Allah jarama o jarama ceerno katante leñol